E Général Ila Cissé, en jokkitoto e yewtere meɗen nde jooni, banngal toɓɓere meɗen ɗiɗaɓerde nde kan e haalde e muɗum nde woni hono ko ŋeeñtuɗaa jooni, nanngondiral pulaaku. Ɗum nde woni o haali ko maw. Ɗum woni ko tiiɗi haalde hannde. Si en kaali haala nanngondiral pulaaku. Aywa. En nanngondira, en njiɗondira, en kawrata. Ɗum fuu e dow fulɓe ɓe haalete. Jaati. Ay, min ne jooni, so mi taykike fulɓe ɓe, mi wiyan fulɓe ɓe fuu ana njiɗondiri. Min noon woni hono no njiira, min noon woni hono no paamira. Ko saabi de, hannde aduna o fuu yiidi e dow annde kese gooduɗe hannde ɗe. Ana wayi hono aduna o fuu ley galle gooto woni. Fulɓe ɓe koye mumen njiidi, nanondiri, anndondiri ko heewi. A tawan yiyay neɗɗo kawɗon anndondiri, hakkillaaji mooɗon du ana mbattondira, oɗon mbattondira hakkillaaji. E ley majjum mi faami ka fulɓe ɓe, ka fulɓe aduna o ɓe fuu eɓe njiɗondiri. Jilli ka ana hakkunde fulɓe ɓe, jilli enɗan. Enɗan ɗan ka jilli muɗum ana hakkunde maɓɓe. Ka pullo mo kaalduɗaa fuu, wiyete, "A, enen en njiɗondira. A, enen en kawra. A, enen en nanngondira." Ɗo haynike kam sanne. A mawɗo noon, a annduɗo leñol ngol, aɗa yaha e leyɗe keewɗe. Neno du, o mawɓe leñol ngol, o ngollidi du e fulɓeeje Nigeria, hey, fulɓe aduna o fof, oɗon ngondi e muɗum hannde. Hoɗum saabi eɗen njiɗondiri, en mbaawa rentude ngollen na? Ko ɗum haɗi en nanngondirde, yiɗondirɓe ɓe nanngondiray. Ɗum na hayni sanne de. Nden ko ɓilondiri ñale e ñaalal ɗum. Ɓilondiri en na ngoonga jaati jaati hono hen ɗum worri. Sabu jooni ñale e ñaalal. Jooni se daabaaji ɗi ana ndura fuu ñaale ɗe koɗa. Saabe kulle piirooje ɗe daabaaji ɗi imminata ɗe, ɗum ɗi keɓata. Ka se ɓooyi fuu ɗi ndiwan ɗi njoppa nayi ɗi. Noon leñol ngol worri na? Na hono heen, Général Ila? Boori he waddi haala mawka. Bisimilla. Fulɓe ana njiɗondiri. Fulɓe ana kaani yiɗondirde. Ka fulɓe ana njiɗondiri. Mi annda yalla se ley leñol yimɓe ana njiɗondiri fuu, ana ngolla hono ko golletee ley leñol meɗen ngol. Miɗo yimma aɗa yiɗi ka. Se jam waɗi e maaɗa, mi weltoto. Sikke fof alaa e ɗum. Se Allah suran e se bonde waɗi e maaɗa, a sunote. Mi sula. Sikke wala. Ɗum min ka anndumi e yiɗondiral. No woni. Mi yiɗante du moƴƴere. Si mi waawi du, mi walla wallooɓe ma fuu yalla aɗa nabba. Ɗum wayi pulaaku, question ana to. Sa heɓi huunde, se miɗo yimma, mi weltoto. Ɗum ana e pulaaku, ɗum du question muɗum wonto. Sanne. Se Allah ardiniima, Allah hokkata laamu. A heɓi laamu, a ardike. Se eɗen njiɗondiri, en njokka mo Allah ardini. Sanne. E njokkan ɗum. No woni. Se wonmo laamɗo hokki sirriiji laati mobbo mawɗo, se ɗe njiɗondiri, e ndewan joomum, e njaha e muɗum. En mbekisata ko ɗum, en bonnata innde muɗum. Ɗum ana won e pulaaku, ɗum du lamndi mum won toon de. Nenno, min ka ko mbi'anmi de. Ɗum ɗo walaa hen. Ɗum walaa hen. Ko mbi'anmi de, pulaaku ana haani, eɗen kaani tawi eɗen njiɗondiri. Eɗen kaani yiɗondirde. Eɗen kaani yiɗondirde. Eɗen kaani. Selli ka jooni en ngana yiɗondirde. Aywa. Ka eɗen njiɗondiri o. Aywa. Jama fof ana haala ɗum, kam jaɓay. Jooni noon, enɗan ana hakkunde meɗen, wala ko mbaawɗen. Sanne. E fof ley leñol ngol iweten, e inna gooto, e abba gooto. Allah waɗi. E fof en fulɓe. En ƴiiƴam gootal. E fof en ƴiiƴam gootal. Nenno si en fof en ƴiiƴam gootal, e kaana sertude. Mi sikki. Ka ko laamɗo waddi e meɗen, ko ɗum woni kañum. Hoto ɗum iwri? Boori ana kulle keewɗe ana kaala e dow majjum. Yogaaɓe historien en fulɓe ana kaala. Eɓe mbiya gila nde temps Abraham nde. Ɓe mbi tooru mawɗo ana wonnoo toon. Yo tooru nagge. Nde laamiiɗo tooru e laamiiɗo yimɓe ɓe fuu ana njooɗi faa yimɓe ngari e maɓɓe mbi haya, ɗum ka yoppaama, diina ka warti diina Islaama. Nenno ngare, fa kelen tooru o, kirsen nagge nge, mbaren nge, kelen nge. Nde ɗum haala nde, oho. Taariki fulɓe. Yogaaɓe njaabi mbi'i, "Ndoome fa laamiiɗo meɗen on wara." Hooreejo men wara. Eyyo, si hooreejo o wari, jokka ko ngatte fu ngaɗe yeeso makko. Yogaaɓe njaabi mbi'i, "Non, non, min ndoomataa de. Diina ka wari, minen kam min kirsan nge faa laamɗo bonna nge, min kela nge faa Allah bonna nge." No ɓe ngaɗi du koy. Ɓe nanngi, ɓe keli ɗum, ɓe keli tooru o, ɓe cafiti ɗum. Nde hooreejo o wari nde, nde yii ɗum, nde wii, "Eyyo, oɗon ngaɗa huunde, mi ardi on, On ndoomata femi yetto, oɗon ngaɗa honɗe e kullen. Nen ni njawɗo na laamu o ndarto fa ngaɗon ɗumani. O fuu o njaltan ɗo, o riiwi ɓe fuu. Hay ley haala ka, ɓe riiwaaɓe ɓe, ɗo pulaaku o iwi. Ɓe njehi Éthiopie, ɓe njehi Soudan, ɓe njaari Afrique de l'Ouest, homo fuu yaare to yaarata. Pulaaku o sayfiti. Bon, ɗum ɗo, ɗum kay yo historien en kaalata. Wona waajibi ɗum laato. Ɗum woni taariki. Kako woni goonga. Pulaaku, mawɓe accata ka hakke. Taykiɗa e hoore maɗa e leydi. Ko min ka ko taykimi, mi e hoora. Ɗum ka wona taariki, wona haala woɗɗi ka, wona goɗɗum kasi. Iwde cukaaku am warde hannde ko taykimi. Yo kulle ɗiɗi ana e pulaaku. Mawɓe accana ka hakke de, ɗum walano e nde maɓɓe nde. Ɗum woni haasidaaku. Ɗo e pulaaku. Ɗum ka ñaw ɓernde. Huunde wonde nde, yo manngu. Pullo fuu mo njiiɗa fuu. Ɗum du ana harminte manngu. Manngu e haasidaaku. Ni foti koy ko naati hakkunde meɗen. Nde waɗi ko njiiɗe hannde hakkunde meɗen, e njiɗondira, e ngaɗa e ni to, e njaɓondirata ɗum to ɗum ga. Nde laamu, so laamu tubal wari, a faami? Eɗe njokkano nde, bon, fey ɓe cuusa jokkude ɓe, cuusa kambari kulan pati mbari. Kase laamiiɗo o maayi, si wiyan ɓihu laamu, a yi'an yimɓe ana iwra baŋŋe ɓe njaɓata. Ɗum ka faami ana heddi e laamu. Se jowro, ana to ana laami, se maayi, gila ma, gila ma ɓe immoto. On fof ana fooɗano baŋŋe. On fof wiyan jaɓata ma ni. Fey gooto jaɓata ni o ardo kadi jokka ɗum.